Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Puni TV e garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam ƴettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jeyandeji leydi Sénégal. Joni paɗen koye jeyandeji ɗi. Talata capantati lewru décembre hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ko sifa e kelle gadan e jeyandeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jeyande quotidien le quotidien kamɓe musidɓe jeyandiyankoɓe ɓe garti ko witi er haali ɗum ganduɗa kañum woni financement woni tan a faggudu kam e ɗum ko ganduɗa kañum woni adoption ɗum koko yowiti e loi de finance ton to suudu sarɗeji leydi Sénégal ɓe witande ko lawol ɗimmol ngol ɗum ɗon noon ko ñalawma hande o ɗum jogori wonde ɓe garti noon e ko yowiti e on ɗon alhaali e ganduɗa kay kañum woni gouvernement o yidde muɗum ɗum kala ina tawe e nder jeyande ganduɗa kay kañum woni jeyande wiyetede jeyande quotidien le quotidien ko ɗum ko kam musidɓe jeyandiyankoɓe ɓe garti e gonɗon jertinago ganduɗa kay e jagoɗo kalfinaɗo ko yowiti e gueɗe nder nderiji kam e nden e kisal ɓesguli ɗi ɗum koko yowiti e sukaku ngu ha tengti noon e on ɗon phénomène mo ganduɗa kay sukaɓeɓe jolnina ɗum e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi woni ko wiyete ko e guerre des pétards ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde quotidien le quotidien ko ɗum ko ɓe garti e ballo teddugal leydi Sénégal ɗum mbi oɗo saaha kay Sénégal yiɗi tan ko yo heddade e toon to ganduɗa kay kañum woni Tanger ɗum ɗon noon fala budda noon ko Sénégal foola on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo mo leydi Benin gam wawa hebde on ɗon premier place honno ɓe mbiri premier place o ni ko kañum tigui woni enjeu wonande kay ngal ɗon pottital ɓe gartina kadi e maître Sidiki Kaba mo ganduɗa kay eri mabɓe ɓe ganduɗa kañum goni jeeyaɓe lande APR ɗo wiɓe so tawi kay ɓe jiiɗi Macky Sall arta e nder leydi ndi il faut ɓe gaño ɗiɗo élection ngaji local paari arde ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde quotidien le quotidien ƴeewoyen jayde Walf quotidien kam musidɓe jeyandiyankoɓe ɓe garti e on ɗon match mo ganduɗa kay ko pottal hakkude leydi Sénégal e leydi Benin ɗum koko yowiti e on ɗon coupe d'Afrique des nations 3e journée ɓe garti noon e on ɗon match ɓe mbitande ko match mo ganduɗa kay ko match joguiɗo jeesi ɗiɗi ɗum ina tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Walf quotidien ko ɗum ko kam musidɓe jeyandiyankoɓe ɓe garti e o mo ganduɗa kañum woni ko yowiti alhaali révision procès mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɓe garti e ko ganduɗa kay kañum woni ko deƴƴa ko woni ko haalaka e ko yowiti on ɗon fannu ɓe kollitino wonande kay ko choix risqué wonande kay omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗum ina tawe e jande nde ko ɗum ko goɗɗum ko tawate e jande nde ko mo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kay ko gomsa boppo holliti wonande ma wat plainte fewnude ɗum e omo ganduɗa kañum woni Sonko kam e omo ganduɗa kañum woni Birame Souleye ɗum ina tawe e jayde nde ɗum ko yowiti alhaali aɗen ɗon koppareje ganduɗa kay ko gummide e pétrole o ɓe kolliti kay won ɗen non pétrole ɗen non koppareje ha joni taw suwa taw fawede guite hono no wiiri kamɓe musidɓe jeyandiyankoɓe ɓe jayde Walf quotidien ƴeewoyen jayde Sud quotidien kañum arti ko yowiti alhaali ɗum ko ganduɗa kay ɓeɗon wonnoɓe ɗo to hooreɓe leyɗele seydi Sénégal ɓe garti noon e omo ganduɗa kañum woni tugguitan ko Abdoulaye Wade l'an 2000 ha yetti omo ganduɗa kañum woni Macky Sall l'an 2024 ɓe gari kadi omo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo ɓe mbaɗi nate ɓen ɗon tato foof noon ɓe garti e ko yowiti ko ganduɗa kañum woni ko wiyete ko rupture ganduɗa kay ko luggo ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Sud quotidien ƴeewoyen jayde l'évidence quotidien kañum arti e ko yowiti omo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kay holliti wonande ma wat activé une plainte fewde e mo ganduɗa kañum woni laamu leydi Sénégal kam e Petrosen hono no wiiri kamɓe musidɓe men jeyandiyankoɓe ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetede jayde l'évidence quotidienne kamɓe musidɓe jeyandiyankoɓe ɓe gartine kadi omo ganduɗa kañum woni Abdou Karim Sall mo ganduɗa kay ko kañum woni maire de la commune de Mbao ɓe kolliti kay wonande ko Abdou Karim Sall waɗi inauguré on ɗon poste de santé walla ni mbiyen on ɗon mo ganduɗa poste de santé moderne toon to Mbao to ete ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde l'évidence jayde le peuple kañum arti ko e ɓe ganduɗa kañum men goni Bougane Gueye Dany kam e yadiba muɗum gomsa boppo ɓe mbitande ko kamɓe kay jiiɗi wadde traîné omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko toon to ñawoje hono no wiiri kamɓe musidɓe jeyandiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kañum woni e jayde le peuple ƴeewoyen jayde ganduɗa kay kañum woni jayde le point kañum noon arti koye darorɗe ɗe ɗo hitande fayande ɓe kollitta nde wonande omo ganduɗa kañum woni jagoɗo
kalfinaaɗo ko yowiti e geɗe nder nderije kam e nden kay kisal ɓesguudi ɗi arti noon e hollirde kay wonande yaadani hay lawol gotol e ko sukaɓe kewni e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi woni ko wiyete ko la guerre des pétards. Ɓe garti noon e kamɓe musidɓe jeynenkoɓe ɓe garti e jertinde cukakugu wonande kay e jagorɗo o kañum kay holliti wonande kay ɗum ɗon kam jogorani latade e hitande hikka nde holno wiiri kam musidɓe jeynenkoɓe konnguli omo ganduɗa kañum woni jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo gueɗe jokkodiri e caggal leydi kam e ɓeskuji leydi Sénégal naɓe finoɓe toon to caggal leydi kanko jagorɗo wiyete konnguli makko ene tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde loppo ɗum ko caggal toon to leydi Guinée e Bissau. Jayde Rewmi Quotidien kañum arti ko witi ala haali wargo on ɗon mo ganduɗa kay kañum woni Aziz Dabala mo ganduɗa kay fitandu muɗum yoɓama toon to Technopole. Ɓe garti noon ɓe mbitan de ene wayno de omo ganduɗa kañum woni ko Coumba Gawlo Seck waɗi déposé une plainte auprès du procureur. ɗum noon ko caggal mataw ɗum noon ene tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Rewmi Quotidien ko ɗum ko kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti e on ɗon mise en garde mo ganduɗa kay jagorɗo waɗi ɗum fewde e cukaku ngu ɗum ko caggal nde ɓe kewni e ɗiɗo duuɓi jawtuɗi woni ko wiyete ko la guerre des pétards. ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Rewmi Quotidien. Jayde Tribune Quotidien kañum arti ko witi ala haali ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa kay ɓe kolliti ko ene tolni e 10 000 milliards ko ɗum kay woni ko laamu ngu ñamli ɗum ɗon noon ko e lebbi 18 tan. ɗum ene tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde la Tribune Quotidien kono ɗum ko goɗɗum ko tawate e jayde nde ko Bougane Gueye Dany ɗo jofoto peɗeli kanko noon arti noon ko yuti alhaali ko wiyete ko transparence. ɗum ɗon noon koko yuti e ɗin ɗon alhaaliji ganduɗa kay e ɗin ɗon saisiji ɗi ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum goni e pôle judiciaire financiére nena waɗa ɗum saisir ɗum kala e jayde nde arti hen hono no wiiri kam musidɓe jeyniyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde Tribune Quotidien. Jayde coftal ɓallinde jayde Point Actu kañum arti ko e baroɗe teddugal de leydi Sénégal ɓe mbitan de ko baroɗe ɗe kay hande ɓe poti tan ko sirñinade ɓe kollita koye mabɓe no hannirta niyete gam ɓe mbawa folde on ɗon kippo mo ganduɗa kay ko kañum woni e kippo mo leydi e Benin gam leydi Sénégal wawa gasdirde no yoɗiri woni tan kay heddade e dow gardingu on ɗon pool mo ganduɗa kay kañum woni e pool de hono no wiiri kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe gartine kadi e ko yowiti alhaali ngal ɗon pottal ngal ganduɗa kay waɗi hakkude leydi Maroc kam e leydi Zambie. musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti hen e jayde Record Quotidien ko hen arti ɓe mbitan de so tawi kay leydi Sénégal yiɗi heddade toon to Tanger fala budde ko foola on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo mo leydi Benin. pottal ngal noon wonata ko kikkiɗe hande sanga 19 h hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde Record Quotidien e jayde Las Quotidien ko hen arti ɓe mbitan de ko hande kay baroɗe teddugal e leydi Sénégal ene wayno paari ni gam ƴakkude ɓe ganduɗa kañum men goni cewɗi ɗi leydi Benin. ɗum ine tawe e hello arwanigo e nder nden ɗon jayde wiyetede jayde Las Quotidien ɗo ɓe mbaɗi omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw keblo kippo guendeju leydi Sénégal ko noonne kadi ɓe gartini kadi e sukaɓe ɓeete ɓe ganduɗa kay oɗo saaha joni ene paari gam huccodirde e on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo mo leydi Benin. ɗum ko yowiti on ɗon 3e journée Coupe d'Afrique des Nations. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinadade ko sifa e kelle gadane e jaydiyeji leydi Sénégal haadi meɗen e rubine jaydiyeji o wonata ko ñalawma janggo soko wili gueno ko siftinde sanga waktuji 19 ma en mbat plateau avant match et après match toon to Pindi radio gam yewtide bandiraɓe ko yewti ngal ɗon potital haadi meɗen e rubine jaydiyeji ko janggo wonata soko wili gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.